on calminama yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi Média woni Pindi TV e radio ngo suway mawɗo debbo e gorko yeeɓoɓe yewtere men gande men ɓaleɓe fina tawa ɗe tawɗen mamiraɓe men tawi mamiraɓe mumen ɓe golli hen golle joɗɗe baɗɗe fayida ɓe kapti hen ɓe dañi hen teddule ɓe kula hen ɓe teddi hen ɓe kooni hen won hen yaaɓe yallah yurmoɓe yaafoɓe harnoɓe aljanna won mawɓe hono mabɓe heddiɓe yo Allah juutno duuso ngo ɓe jaɓa hokkude gandal ngal sukaɓe to banggue duuɓi mawɓe to banggue haqqillaji o waɓen ceerno Sirif Dia en sukaɓe jaɓɓe janggude gandal ngal saligal majja yo Allah hokku wona o hokka teddugal ngal ɓe ɓooya darnade leñol ngol ceerno Sirif ko adi fof calmina bandiraɓe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بندرابي تشغل يتودي الله جولد نلاد صلى الله عليه وسلم إن شالمني أدونا إن شالمني كلبيو مبيمامي كلبيو أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله en calmani aduna o fof en ɗaccani hay goto ceerno abou en calmani Pindi TV naaɓe en calmani joom galle en calmani dendagal en jahat to Amérique calminen musidɓe men jooɗiɓe toon nde Allah waɗantaɓe tawfiq e taysir ndewen Amérique ndewen Italie ndewen Espagne ndewen France ndewen Allemagne ndewen leyɗele Belgique ha takkiɗe hen garen Afrique noir ga Gabon naɓe Côte d'Ivoire naɓe Mali naɓe Cameroun naɓe Mauritanie naɓe ɓe calminama ɓe juurama ɓe ñaganama Allah moƴƴere a jarama ceerno Sirif Dia golle ma peewi en jetti mo sababu mo saabi o hono Daouda Dia mo ganduɗa eɗen gandi ko kañum golli ɗeɗo golle kañum mo ganduɗa ko mawnum hono Harouna Dia eɗen mbiya yo Allah junno balɗe moƴƴina battande wonda cellal dumigal arsugo jaaju jawdi ndi ɓe mbaɗi ndi yo fulɓe naftoro Allah jaama ɓe jaama ɗum noon eɗen jettaɓe eɗen jarnoɓe kadi nde ɗe naata yewtere nde ɗen dono bandiraɓe musidɗo men goto hono Harouna Massa mo Nouakchott mo ganduɗa ko darajuɗo moƴƴo gandaɗo jeeyaɗo dungel kawɗo lejal ɗo cité Aliou Arɗo Sadio ɗo golfe ɗo eɗen mbiya yo Allah yurmamo ya fof mo harnomo aljanna en duno bandiraɓe mortanaɓe foof suka e mawɗo debbo hen gorko e neldiɓe duwawu ko addi ko fof ceerno Sirif Dia a wayama yiyede yimɓeɓe namdimama no feewi almuɓe ma namdimama sehlaɓe ma namdimama holto majjunoɗa eyyi ko adi fof Seydi Diop ko adiɗa ko haalde woni cankiɗo yo Allah yurmi ɗum Harouna Massa amin Harouna Massa on kadi en calmini joom galle o no feewi Daouda Seydi Dia miɗen ɗum ñagano Allah yo Allah hokku ɗum tawfiq e taysir ganda goto wi ka a alimta ashrafa aw ajalla min allazi yabni wa yanshiu anfusan wa uqula beeli haɗa andi o mo ganduɗa ko ɓurɗo mawnude mo ganduɗa ko ɗum ko neɗɗo tan joom nafoore ay neɗɗo so wawa nafde hoore mum wawa nafde hay goto mayde mum ɓuuri gurdam mum wadde wona ɓen ɗon ɓe ganduɗa koɓe yimɓe nafoɓe sallallahu alaihi wasallam wi sayyidul qawmi khadimuhum hoho neɗɗo degg woni o mo ganduɗa ko nafowo yimɓe ombo walla yimɓe ombo darano yimɓe wadde joom galle yo Allah waɗan ɗum tawfiq amin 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 yo Allah yurme yaafo amin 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 Seydi Diop heɗeni en e jamano mo ganduɗa ko jamano cattuɗo haalde jamano cattuɗo wadde neɗɗo noon ala ko wona ko jeeyi ko neɗɗo ala ko wona ko tawi ko si en jeeyi hande ha jamanu wonko ina fijire e tawata ko jomum was andu e kala mbo hebino so haɗa fijira ya fijir ko ganduɗa gonga neɗɗo fijirta ko anda gandal wona tappale gandal neɗɗo ronat ɗum sa roni ɗum tan ɗum yonani janga mbatta hen gonga mbawa nafodirde neɗɗo penale mbawa wurde hande no wawi wurde hande kono ma e janggo wawa wurde ha cay wonta ha cay gonga tan kontinta gonga hande neɗɗo no hersa yaltude hay omba haala sabi gandal
sabi wutteji ɗiɗi jeyata sabi gueece ɗe ɗi jeyata wadde hande jomum en ɓe natti andidde ko hombo jamanu o emo muusi seydi Diop kañum taki neɗɗo jooɗo tan e rukku tan deecca kañum saabi ɗum walla yaltaya ko eno Mali en sahaji eyyi comme min nani ɗanngal ma Mali nawnoɓe mo ɗo ene kaɓe toon toytede duwoysata dañƴa toon teddungal e ko nandi hen wallahi ɗum taki adormi toon ono wiyete calminɓe ɓen wallahi e si hande ko taki ko ngol jaltugol hande ene jeeya yidde laɓɓinde ko heewi sabi hunde ene muusi sabi kala nodduɗomo Seydi Abo discours o komo gooto mi waɗi ni mi watti ni ila yawmina haha almuɓe tampi tan won hen heewɓe ne mbiya won arɓe natte meccal ngal won mbaɗɓe ni donki famde gandaɗo payi gandaɗo gummi aɗa andi ɗum noon kadi neɗɗo yo falto kala ko ganduɗa koko membate sirani ƴewgal hande ko yiide woni sababu ƴewgal gonga neɗɗo so yiyanimo firtika darani ko yiide woni darde yiide woni sababu ƴewgal yiide e darde jiida darɗon hande fertu jiya ceyɗo e aduna o yimɓe batti ñammude hen a dañi almuɓe wonɓe wiyaɓe ko fertu jiya won mbiya ko fertu jiya sa foof min nelde photoji ene woni téléphone ko fertu jiya min mbiya ala wona o momin gandi joom fertu jiya o ko Chérif Dia hande fertu jiya ina wawi waɗede ni e leydi yimɓe jiya wara pamɗa hen yimɓeɓe Seydi Diop hande kadi yimɓe ina ƴetta image neɗɗo eɓe liggoro hen no wodi yimɓe ƴetti numéro neɗɗo eɓe liggoro hen no wayno leydi si kala baɗaɗo ɗum vrai o ene anda fertu jiya hande kala ɗo neɗɗo haali ɗum tan ma haqqille yimɓe jaa e ceerno Chérif Dia wadde poɗa ko jogade droit d'auteur an jogui droit d'auteur eyyi saabi hande noon hande fertu jiya yimɓe cikkata rek koye ndiyam tan daratmi ɗum min cikkanno hay minan min cikkanno fertu jiya wona ndiyam tan ene ndaare e ndiyam ene ndaare e leydi kañum saabi ɗum ɗo hande gonga fertu jiya heewi ɗum jellata minute aji 10 te addanatmo hankima addanma handema addanma yeesama tonganeɗa ɗum e nder minute aji 5 walla minute aji 6 fertu jiya ala ƴewgal hande ɓurgal labde fertu jiya sabi neɗɗo so yiyanima wawata natodirde wawata gollandema e kala ko ɗum wawi won walaw misqala habbatin neɗɗo so yiyanima wawa gollandema wadde ɗum waɗi mbimami dejgol ngol wayrugol ngol yaltu ɗalle ɗe ko hen liggeyaji ɗi ko hen kono jooɗade rukkuma e yiide cakaneje kewɗe ɗum kadi ko ɗum hen Seydi Diop a jarama yeeɓiyankoɓe Pindi Média ha tengte Pindi TV Djiby Dieng jogui caméra o Alpha woni montowo o wona koɗo sabulan 2019 o fayɗo koyngal makko o wiyete ko Chérif Dia mi wiyani o yalta hay télé goto kono mboɗo andi Pindi TV ne ɓuranimo téléji kewɗi en jetti Allah en jarnimamo e sababuji gonɗi hen ɗi ko wona ɗum ko gaga ferto jiya o nduɗo Salamburu ndumin ji aɗa jogui min nananno Salamburu no wodi ɓe mbiya nduɗo Salamburu ko Salamburu heɓandu e yimɓe ladde woni seeɗaneji ɓe mbiya ala ko Salamburu ronandu e ba makko walla ko taniko ala nduɗo Salamburu ene wayno ummi koye camaba saabu ɓe ganduɗa ko jawɓe e jajaɓe ina gandi ndiyam ko laɓɓitinta hande hade addi ɗo Salamburu ndu eyyi alhamdulillah aɗa andi sunno koko yamiri julɗo yo joguitto nde ɓe jamirta yo julɗo yo joguitto sawru ɓe cuuɓi hen man macha bila asa qadra asa faqad asa fa inna al anbiya'i kulluhum zul asa waɗi gayna ko yayi mofde sawru eyyi yo sawru ko ɗum tinninoje mawɗi goni hen kono nduɗo alhamdulillah ko tekke ɗe donanoɗe e gorkaje he ko hen ɗum jeeya kam ɗum ngoɗo ñorgo ngo jiiɗa e satallaji makko fof nani galle yimɓe ƴettuno ɗum ɓe kettini en ɗum pour tan barkinorade hen ɗum woni joguitari nde ganduɗa hande
neɗɗo sina yaha ko heewi ko ɗum ko barkinorade jiknaɗo wonɗo kankone wonko waɗi wonko acci Cheikh Tidiane Sharif radiallahu anhu o wiyanno ko asaruna tadullu alayna batte amen tindinta minen goni holɓen batte sa ɗum yii tan ko ɗum ko nafoore wadde ɗum hande ina jeeya ko ɓuri ko ganduɗa koko tinnata neɗɗo o sabine hunde nde ɓe mbiyata kala ko ronaka tiiɗani Seydi Diop kala ko ronaka tiiɗani kala ko watta no waɗirani fewani gandal fenata gandal rewnete lawol rewa lawol so rewnaka lawol wawata rewde lawol sa yiiɗi funtodirede hande pour ɗum daro heɗum wawi darade joni mabba joni wadde hunde nde gandal fenata yo yimɓe paamuɗon hunde nde ko ɗum gandal wona membade Seydi Diop yo Allah muslu en e membade amin inchallahu taala a jarama sen gatte ferto jiya mo joguiɗa o hol ñalawma mo wiya Sharif mo teskiɗa a dañi hen teddugal caggal nde yimɓe hewɓe ƴeewi hunde donc yiitude beele ko banggue laamu beele ko banggue darogol beele ko banggue faggudu an mbaɗɗa ferto jiya tan jiiɗa hol ñalawma ɓurɗa teskade e majjum eyyi alhamdulillah ɗum ko hen e ɗum ɗon koko hoɗa weeɓani Seydi Abou dokke Allah ene ngoodi gonga hunde weeɓani Allah noon Allah woni dokkowo Allah woni newnowo kanko woni ya latifu eyyi ɗum taki meɗe tottira on sekkere mi rewat ɗon tan mi haalamba oɗo sirru yo neɗɗo hot e waddemba e ɗum newna alhaaliji makko kewɗi woni ya latif inde Allah ndeɗo ombo waɗande 4444 ujunnaji 4 e temedde 4 capanɗe 4 capanɗe 4 e 4 ujunnaji 4 e temedde 4 e capanɗe 4 e 4 on wiyete am kawi woni ya latifu kala mbo en tottirimbo saabi Allah debbo o gorko o kurko o mawɗo kala bawɗo hen ñiib yo ñiib semaine fof so wawimo wadde lawol gotol o waɗama lawol gotol e kala ko wawi dillude e dow muɗum Allah noon woni newnowo e kañum taki neɗɗo so jogaki ko laaɓi yo wallu yimɓe jogade ko laaɓi sabato neɗɗo haalda e aduna neɗɗo sa ala ko laaɓi wondi ko haɗani jiiɓa neɗɗo o sabi tawdihul bayan yidde laɓɓinde ko laaɓi ɗum ɓeydat ɗum jiɓare tawdihul bayani yaziduhu iskalan wadde ya Allah muslu en ko liñbati Allah ɓura en newnande laabi ɗiɗi ganduɗa yimɓe nene dow mum Seydi Diop a jama Sharif en ceertani mi haalino haala mallinani ko sirluma haalnanomi saabu mi musidɗo goto no leydi Côte d'Ivoire yino hebdema rewe am noddumami ina heewi dille nanodirani mbiɗami gonɗa ko taccude frontiére hol cuusal ngal keɓɗa yimɓe nodduma e nokku baɗɗo hay rebelaɓe jihadiste en mawɓe honoma kuloyade an cuusayade holto pawɗa ɗum eyyi Seydi Diop koko kalmi ko joni tan kañum kalanmi kadi woni neɗɗo sa ala ko laaɓi on ɗon fotani susde kono sa joguima ko laaɓi ɗum kala ɗo welma aɗa wawi yaade min nden nde jahatmi toon nden kala jahatnoɗo toon ka ustuɗo biyema walla ka baɗɗo anile biyema sababune ko kewi ko toon eyyi mi yiino musidɓe ɓe ganduɗa ko kilifa mawɗo yaltuno toon aduna kono koɓe kulɓe yaade janayse ha wattinde koɓe waɗɓe anile ɓen ɗon ɓe paadiɓe ha ɓe ngari Sénégal gay to Louga ga wattini ɓe jeeyi toon janayse o ɓe daɓɓakini ɗon wadde ala kulli haalin sa joguima ko ganduɗa wona pour hoorema tan ko pour Allah hokkanimo ɗum pour ya nangu ɗum pour hoorema wadde wat feere kala no ɗum wawi yawtir ɗum woɗɗoya yo ɗum toon yaha e si nawata ɗum ko toon gonga kala ko ɓooyi Seydi Diop tawata ko gonga nani tawa eyyi meni salmina beeteɗo Harouna Niang min ɗum salmina no fewi moni jooɗi leydi Côte d'Ivoire kanko e ɓesmo muɗum
mi salmini weeteɓe Moussa Diallo en mi salmini weeteɓe sokhna Maymouna Ba meni ɓe ñagono Allah moƴƴere ɓeeɗo hakkilam yeehi e maɓɓe nde wonɗo koɓe ahdiyankoɓe kala façon teddungal rewi hakkundam e maɓɓe somi yinne limde ɗum ɗo sa renaki ɗum ɓooya e si ala kulli haalin ko laaɓi ko addata ko laaɓi ko niɓɓi wawa addude ko niɓɓi Seydi Diop a jarama Burkina Faso deƴani Niger deƴani Mali deƴani beele janggo sa noddama ko wayno Burkina ni saabu eɗen gandi fulɓe tampina toon e ko nandi hen sa noddama kadi aɗa heeɓi yaa toon wallahi l azim Seydi Diop wa rabbul kabati sharif kala ɗe neɗɗo noddi kam komi jahowo e aduna kala ko ɗum wawi won hay tawi ɗo ha Iraq kala ɗo neɗɗo nodda on wiyete ma yah toon sabi nde wonɗo ko isnu neɗɗo sa ala isnu ka pamɗuɗo doole gonata neɗɗo sa ala isnu woni sakkitore nde hanki mawɓe ɓe ko ɗum gemba mo ganduɗa kobo tidba sa gembaki a wawa gembo sa gembaki a wawa libde sa hewani ɗowde a wawa ɓuɓɓinde sa hewa ɗowde ɓuuɓe eyyi neɗɗo lekki hono wiyete jolfuɓe mbiyata ko lekki ma ɓuuma dande wawa hokkudemo ɗowdi hokkuma ɓuuɓe so ndiga wawa e ma an so tawi ka cuuɗa a wawa huɓɓude so tawi ka cuuɗa a wawa huɓɓude wadde hunde ko laaɓi tan wawi addu ko laaɓi ko jiiɓi wawa addude ko jiiɓi gandal wona fijirde Seydi Diop Serif fijirtaki Serif yafuɗa mboɗo andi ɓandu ma no wuuli kono noon beele ngal gandal ngal jannguɗa mbiɗa ngal koye bamma tawɗa walla caggal bamma wonɗo janngoyɗa ɗum e leyɗele goɗɗe beele koye fulɓe jannguɗa walla koye leƴƴi goɗɗi eyyi alhamdulillah minen ko gandal min loccitira a yiyat ɗo mbor daroɗo wiya min ko kalis lambu innirami minen awoɓe min mbiya ko kalis awo liɗɗi min innira gasi ay minen ne ko noon ka pinɗo tawɗa ɗum e nder galle he kono Seydi Diop neɗɗo fini tawi o wallirani wallirde nde woni wona yawde ɗum tawɗa kono yiiloye goɗɗum alquran wi fawqa kullu zi ilmin alim kala ko jiiɗa tan wonko hetti ɗum dow sa pari pour hande pour jooɗade walla ndirde e aduna a fotani yondinor ɗum tawɗa a fotani yondinor hande ɗum tawɗa sabi yimɓe jiida Abou hande hoodere makko rawhan makko no wawi namnade zulmaniya woni gueɗe ɓaleje gandal ɓalayal jahda toon e makko joni noon so tawi an ko ngal ɗon gandal tan jannguɗa a ala asraruji a anda hatumere no ɗum taƴirte mbawɗa ko tan membade te sa min mbima aɗani loro neɗɗo o wadde demin tawi ngal gandal min pini min ɗaɓɓoy goɗngal min gari min batti hen pour wawde hutodirde e aduna sabi yimɓe fof potani hande kala façon neɗɗo arate ma e kala garɗo e ma mbawa ɗum jaɓɓa ganda o ko ɗum handi ganda o ɗum woni sadak makko sabi woɗɓe ganduɗa abo wona lootade takataɓe fewde koɓe lootiɓe haaɓe maayi wonmo ganduɗa ko sadak mum ko ɗum gueɗel tukkusel wonata sadak tan heddo tawi fotani lootade ɗum tagi sukkude e leɗɗe lootoɗa leɗɗe Samba lootoɗa leɗɗe Demba lootoɗa leɗɗe Djibi so ɓooyi seeɗa ɗum humata ɓandu horto fewde ndefu sa defi ɗum ha ɓooyi sa ñifi duɗal ma sa yiɗi deftoyade ɗum sa renaki ndefu o ni no jiɗɗa yo mbo wawa noon waade wadde ala kulli haalen neɗɗo o andu ko rawhan ma yiɗi aɗa ɗum waɗa ganda ko rawhan ma añi aɗa ɗum rento ko ɗum ɗo woni ɗo Seydi Diop a jarama yeeɓiyankoɓe Pindi Média eɗen jokkodire musidɗo men Serif Dia joom ƴeewgal biyetegal fertu jiya yimɓe ne mbaɗa jidde hen sahaji so tawi koko wonta e bamma mata ɓe jiɗɗaɓe fof no poti heɓde hen woɓɓe mbiya ala kanko o janggo ɗum banggue goɗɗo wona ko wonta ko so tawi koko wonta ko
ko an goto waɗata ɗum walla woɓɓe nan mbaɗɗum e galle moon so tawi ka jiggoyi ɗum holto jiggoyɗa ngal ɗo ƴewdal eyyi haɗa andi fertu jeeya ko ko ɗum gandal taniraɗo koye ƴewle makko jeyano mi meeɗima ɗo wiide mbiɗa ƴeewa ƴewle jeeɗiɗi kono noon hande jamanu o a laarat bi sayri zamani ka sir a yaadu jamanu ma a laarat a suɓoto hen ƴewgal ngal ganduɗa e ngal yaawi kadi e ngal wawi yiide cuɓaɗa ngal aɗa gollira ngal ƴewgal ngal ko ɗum taniraɗo ƴewratno ɗum ena andano hen kono hande to ko inde nde yawti wondo téléji radio ji ɗi tiktok o internet o foof hande ena yaaji neɗɗo noddat kam rewata e indam o wiyata kam ko joom fertu jeeya no mbaɗɗa fertu jeeya neɗɗo ƴetti numéro am ha tampi o windi hen joom fertu jeeya nde wondo fertu jeeya hande ɗum tolnima neɗɗo andirama ɗum hayso neɗɗo wirtima so wi fertu jeeya tan sa renaki jeccitoɗa wadde ko ɗum ƴewgal ko tañiraɗo ene jeeno e ƴewle muɗum de min ɗe janggi noon heede foof neɗɗo suuɓi hen ngal ɗo ƴewgal ngal woni spécial pour hoore makko kono ono wiyete galle o sa ari ɓurɗo famɗude omo wawanma darande fertu jeeya walla ƴewle goɗɗe ɗe inchallahu taala ceerno Seyfa Diama yewtere men koye woɗɗude kono noon nde mbaytoɗen waddude yewtere wona ɗo e galle he janɗen ko e nder guese e nder ladde e nder ɓowde mawɗe baɗɗe luwoji e baahe baaɗe mawɗe wondude kondolle mawɗe e ko nandi hen beele ɗen ƴewle eɗen timle ɗin safuji mbaɗanɗa jamma nadde luwoji nanna hen yimɓe aɗa jokki ɗum ha joni alhamdulillah ɗum meɗata accede ɗum komin mbaɗi yiide kono accetaki eyyi ɗum woni ono wiyete meccal ngal hina e golle nder guure ɗe ko pour foftere Seydou Diop golle ko ladde waɗete nder guure ɗe sa nani halwa wot halwaji hay ɗi ganduɗa a wawaɗi wadde e nder galleji koye ladde tan mbawɗa ɗum wadde waɗa tan darɗa ha tiiɗa aɗa gaƴodire gueɗe ɗe ko ladde Seydou Diop guure ɗe ko pour foftere hande alhamdoulillahi rabbil alamin hunde noon ma jarana jomum hunde jaranatma kono noon Seydou Diop mi waɗat insisté jojo jiya gueɗe kawniɗe accident ji ɗi keewi wargoji ɗi keewi ɗiƴam ɗam keewi no feewi ɗam heewi Seydou Diop kono noon ndenka Seydou Diop ndenka yo sagata ɓurtinnade e ndenka sagataɓe hande ɓe kala nodduɗomo wima min cohlumi ka ɓañere sa dañi ɓañere ndenka ma wayani noon koɗo hawni natata gonga woɗɓe ganduɗa neɗɗo noddanmo wima min cohlumi ko tan ɓañere ono wiyete rewɓe hunde noon min ɗum waɗi min jiɗatmi ko neɗɗo accidam e hoorema ɓen mboɗa andi mawɓe nan ɗo ko mawɓe ndeɗo yewtere eɓe gandi koye mabɓe noon haaju mabɓe kala koko gonga accidam e hoorema min jinmi ko sa are am accidam e hoorema ko kanduɗa ko min ko ɗum mbaɗanatmami neɗɗo sa hokki ɗum tooke ayi ɗum ɗon ɗo foti nafde ɗum ɗo ko ɗon lorata ɗum neɗɗo sa hokki ɗum tooke tan so ñami ɗum maya walla so hutiri ɗum no wawi yaltude hande o soowe ɗo sérif hodo tan ñifa te ngol ñifgol en molima hen Allah sa ili ñifde gonoɗa ummitade ko Allah tan eyyi ɗum waɗi neɗɗo koko tolnodirɗa ko so tawi ko banggal kayitaji ko hen tolniɗa yaadu mum won e ɗum hettira bangge so tawi ko banggal ɓanduma wasi sellu banggal gorago en eko nandi hen huccan ɗum yaara bangge so tawi ko ɗum kala ko kanduɗa eko tolniɗa ko e dow mum fuɗɗo ɗum mbaɗa ɗum gasa saabi kala ko jiiɗa waɗete gasa goɗɗum wawa yewtede Seydou Diop a jaama Serif mbaɗa andi kojomaji men gon koye woɗɗoyde yewtere nde rewi lawol to banggue haalande namne jaabuuji namdal ngal mbatten e oɗo saha joni kala bandiraɓe saaɓe mbiyamin ɓe bismo ɗon ɓe eɓe gadda ɓulli eɓe gadda goɗɗum kono sinno ko sago taw ko ɓurano tan ɓe kutorto hoko jabotoɗa ɓen eyyi alhamdoulillahi rabbil alamin
aywa alquran o alhamdulillah yimɓe jangi ɗum min baqara ila nasi alhamdulillah minen min nden alquran ha min pari min duwi yaltoyde pour yilayade gandal gongal te alquran wi ma farakna fi kitabin min shay'in min Allah mi welsindaki e deftere he haydara ko kala min gaddi ɗum e nder alquran noon neɗɗo hay goto cuusɗo fiidi ɓernde mum o wiya omo waɗi maîtrise alquran kono Allah hina hen okkiri ko ganduɗa ko hoorema yimɓe kala mo ganduɗa hoodere ma handi ko ɗum ama yaade alquran sabi wonɓe ganduɗa ɓandu mabɓe fotani memde hono wiyete leggal wonɓe ganduɗa hande sirru duniya wawiɓe yaltinde ɗo ɗo ɓe goni eyyi ɗum noon en goɗɗoyta hen sabi ko alquran ko wona ko leɗɗe ko haɗa hen wawi layde ni no jiɗirɗa kono alquran wona mbo kala hokkate ɗum sagata mbo koolimi mawɗo mbo koolimi laaɓɗo sa woni neɗɗo jilluɗo sa totti ɗum alquran o fof ma arto e ma so waɗi hen no foti wonirani so waɗi hen no fotani waɗirde ni tooke ɗe ko an woni responsabilité mum wadde ala kulli haalin ko alquran o min adi wawde e leggal sabi alquran o galle o komo galle dara inchallah an ari toon a arti toon aɗa andi galle o nomo andira imamuɓe ɓe foof kala machallahu taala amin binda e alluwe amin binda e kayitaji amin binda e kobi amin binda e foof sekkereji mawɓe ɓe foof alhamdulillah dawna waɗe foof ƴewdoji no ɓewde mbaɗe galle mo ganduɗa komo ñippeteɗo hande a yiyat neɗɗo maha galle mum ha para hodo tan maya wonana joom kono noon kala ko jiiɗa hay oto seydi abou koko faddinte galle koko faddinte debbo koko faddinte puccu koko faddinte kala matériel mo neɗɗo wawi dañde hande e aduna namni ko duwaw nde on ɗo alquran wi nela sallah alih sallam wi addu'a'u silahul mu'min woni ñaagonde woni jogitari julɗo Allah wima noon ñaagomi mi hokkuma ñaagomi mi hokkuma ko ɗum Allah wima sa ñaagaki kam mami tikkane ɗum an hoore ma a wiyata kam noon Seydi Diop ñaagoɗen Allah ñaagoto wona jaam e ɓuurale kisal judde balɗe moƴƴude battande asumo jaajo e cellal ñaagomi tan mi hokkuma wooda ko jinmi ono wiyete laɓɓinde joni gasniren ɗon sa noddi kam pour mi ñaganama Allah mbiyanmami ko ala ka julɗo komi julɗo sa yiiɗi ñaaga Allah ñaagana hoorema kono noon fewnanam naggam gollanam naggam ɗum ko ɗum gollal so wiyama eyi tan koko waɗate ɗum woni ko an cuɓiɗa kono noon ñaaganomi Allah min mi wawama ɓurde e Allah ka julɗo biyowo ashhadu an la ilaha illallah ñaagana hoorema Allah aɗa juula waktuji ma joyi kono noon gollalam yakam noɓan o debbo noɓanam patron am ƴewanam ɓandam ɗum ɗon ko gollal ɗum addata neɗɗo wiya mi jinmi ko natadirde e ma yami gollan wona ñaganomi mi jaɓani ɗum Seydi Diop jaano banggue a jaama Cherif Dia golle ma jooɗi peewi hol konngol sakket pawnoɗa e almuɓe ma ɓe kooliɗa yanoɓe ɗo e Nicaragua nde muusi nde wallahi henɗiɗo alhamdulillah ko nandi hen hol konngol panta e maɓɓe Cherif eyyi wallahi guila e nder galle amen alhamdulillah nder ɓesgu ngu foof won sukaɓe ɓe ganduɗa ɓe jaltina hen pour yaade toon Allah newnaniɓe foof hande e machallah kadi deɓe jeeyi toon ɓe jejjitani hanki Seydi Diop yo Allah muslu en e ubbude neema amin ya Allah muslu en ubbude neema ɗum wona gueɗe pulla ɗum wona gueɗe dimo eyyi te Seydi Diop yo yimɓe jaafomi e haala he jolfo wawa huɓɓude pulla pulla wawi huɓɓude pulla ɗum hewɓe ganda ɗum ngol konngol moftante men ha gartoya ɗo laɓitiren ɗum so Allahu lamɗo jaaɓi eyyi ɗum noon en jofoto ɗon leggal ni ɗum ƴettirte e heure mum
pullo ɓuri ɗum andude e aduna kala jantuɗo heen wawa huɓɓede toon pullo wawata huɓɓude pullo yo Allah waɗan en tawfiq ɓe ganduɗa ɓeni caggal leydi mi salmininoɓe kono mi salmini wiyete Moustapha en Ceerno Harouna en e waɓeno noon Allah waɗanaɓe tawfiq e taysir deɓe jeeyi ɓe jejjitani hanki ɓeni mbaɗa kala façon teddule guila autoji e guuri ha ko nandi hen e tekke neɗɗo hodoto rek wima mi fawi naggam e zeppe nani ara inchallahu taala taw jomum hay o tintinanoma ɗum ko ɗum ko yonnude kama teddungal anne Seydou Diop yo Allah waɗanma jaam eyyi koko mbaɗata ko yidde yajjinde moƴƴere yo Allah waɗanma hen tawfiq e taysir en calmini Djiby en calmini Ali Fall en calmini joom galle o no feewi Allah waɗanaɓe tawfiq e taysir en calmini Seydi Dia doom bayam on boni Medinatu Munawwara Makka ala wawi wonkoye foftade machallah wawi wonkoye foftade machallah yo Allah waɗan ɗum tawfiq kala ko ñaagui toon ndenno ko docteur ha becciɗe biif ndeysan machallah kala ko ñaagui toon yo Allah jaabo Allah waɗan ɗum tawfiq e taysir bi himmat mawlana rasulillah alhamdu awwalu da'wana wa akhiruha walhamdulillahi min hini ila hin wassalamu aleykum wa rahmatullah itala wa barakatuhu on calnama on juwama yewtere men gande men ɓaleɓe fina tawa ko Chérif Dia wona koɗo ko koɗɗo e galle he o wayno ɗo kanko arti ɗo nde nanɗen mo Mali nde en payi no feewi leeli kadi en nananimo kulɗen mbaɗi ala ko joli kono Allah artimo men omo selli omo hiisi Djiby Dia to banggue caméra o Ali Fall montata ko ɗo ka ten ha lawol ngol so jeeɗo ñaawi